Accugol, masalan, ka o loototo, maa ka o woni e wuppude haa mo ɓorti, yaa wiya ko ɗon woni ndaara ɗon haa yoodo. Haa ɗum ɗon dey wi'aa to. Few. Yarli no sella ka tawata kanko debbo on himo anndi. Hara mo wondi e zuu maharam makko, ƴamoowo mo on ara, ɓe holla mo. Hadisaaji ɗin ɗo hollaali ɗum, kono sella. Kala ɗo ma ɗo, unzur ilayha, ndaaru mo. Fa innahu ahra an yu'dama baynahuma. Ɗon la wonde wallay mo, encouragé mo fii yo ƴam. Kono Nelaaɗo wi'aali wota on tigi ndaaru mo si tawi hiɓe haldani ma zuu maharam makko no ɗon. Amma wongol naa ɓe weddo no o karamoko jom maakir ɗo ni ko non. Wonaa e ɗi hadisaaji ɗo faameten ɗum. Ko e hadisaaji goɗɗi goo haɗuɗi gorko e debbo tun weddodugol ɗin. E anndugol fitna kadi wonɗo e nder muɗum. No sella ka mawɓe jiwo wonaa ɗo e ƴameede on, e suka faalaaɗo jiwo on, ɓe ndaara ko honno, façon honno ɓay o gorko o anndaa o jiwo. Ko honno o yi'irta mo, ko gasata o yi'aade kon ɗo e ɓe jombindirde. No sella. So o waawii ɗum, masalan, jooni debbo on ko buumiiɗo. O ndaara jooni ka o tawta mo yarde ndiyam, masalan, mo hucci, mo waɗa ni, mo yara ndiyam, ɗama mo ñaamude. Berɗon mo itta nigaabo on, fii no ñaamira on tigi mo, to no yetta sojo, ndaara on nde wootere hucca. Si ɗum ɗon waɗi, na yalla. Si tawi noon ɗum ɗon o ronkiri ɗum ɗon fof, tawi ko wi'ugol maɓɓe, "Ha, jooni noon miɗo faalaa yiide yeeso makko ngon, ɓay mi anndaa mo few, pirin poncon." Haray no dagi. Ngam ɓe innira noon haray karamoko ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ɓe happi yeeso ngon e juuɗe ɗen, haa ka soɓɓundu junngo, ma e beleru ndun, haa ka densere. Zahiriyankooɓe ɓen, ɓe inni tun, ɓay tun Nelaaɗo happaali. Ko wi'i yo ndaaru ko tawata ɗum ɗo nodday mo e jombugol. Ko woni o yi'ata woo, ko ka silippo on woni ɗon. Pet. Lutti kon fof himo waawi yiide. Kamɓe kadi ɓe feƴƴintini. Ko goonga happaaka de, inna ko beru ɗum ɗo. Fuqahaa en saa'i ɓe wi'i ɗum ɗa, ɓe happi ɗon ko ɓay aada on no yaari ɗum ɗon, sonna ɓen ɗum no feeña e maɓɓe. Kadi ɗum ɗon no waawi yonde. Ɓay ko ko harmi ni, ko ɓuri fanɗude ko yonata kon, ko ɗaɓɓaa kon ko beru ɗum ɗon on tigi hatta ɗon. No zahiriyankooɓe ɓen wi'i ni, si on tigi o yi'i haa toonin ton, ɗon hara no hulɓinii koy. Ɗum ɗo ko fewndo, ko wowlete hara on tuma te internet alaa, Facebook alaa. Hannde ka Facebook, woɓɓe goo ko hay awra on ɓe tiiray, ɓe naɓa ɓe jonnana wonɗo mo e jam, on ɓe, hara ko holluɗo tun koy tawa hay hollaali ma woɓɓe. No a welii lan, no miɗo faala ma jombude. Tawa o humpa tun anndugol mo. Hano ko rewɓe buumiiɓe, han? Woɓɓe. E tiggiiɓe. Miɗo faala ma jombude, donc, ɗum ɗo jooni noon mi faala ya adnan, ya ɓorto haa laaɓa, tirnaa mi foto addanaa mi. Ɓay rewɓe ɓen no weli ɗaynude haa feƴƴiti. O sikka ko soobe. O ɓorto haa laaɓa, o tiiro, o naɓa, o jonna oya. Ɓe a ndaara, on seeɗa ni tun, o hendi ko faalnoo kon, o kuppa e téléphone o. O waɗa mo hajbu. Numéro hajbu ta si o noddi, feƴƴata. Sonna e buy no ɗaynireede ɗum. Bal jooni no o naɓa, o weeɓita ɗum noon, o weeɓitana gore makko ɓen. He, ndaari wiiɗo ko huunde kaari ayi, ko kanko ɗo ni. Ko ɗo mi inni mo huunde kaari, o waɗi huunde kaari. Piiji ɗin ɗi yawtii ka eɓɓanoo ɗon few. Almuhim, ɗo no Lislaam on wiiri noon, no dagii ka on tigi yi'a. La Allah si tawii zuu maharam makko no ɗon, o inni jooni ko o faala ko yi'ugol sukuru ndun kadi. O annda si tawii sukuru ndun no juuti maa si ndu raɓɓiɗi. Yarli no dagoo ka dagataako. Si tawi zu mahram no ɗon, la ara mani'a. Min mi yaali wonde haray no harmi, o yi'ugol sukunu ndun, o annda ko honno sukunu ndun wayi. Ɓay woɓɓe goo kadi ko ɗum pooɗata ɗum fii jombugol sonnaajo. Woɓɓe faalaaka raɓɓiɗa sukunduujo few. Woɓɓe faalaaka ɓaleejo few. Non ka ɓawlugol e ka rawnugol yeeso ngon e juuɗe haa ka fuutorde ɗum no gaynay. Ɓuri moƴƴude hara o lanndaaki ɗum. Yeeso ngon e junngo ngon haa ka falawal junngo, maa koyngal ngal haa fewndo ka densere. Ɗum ɗon yo qiisu ko lutti kon e hoore ɗum ɗon. Ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Jooni non, si tawii o waawataa yiide sonnaajo on direct, ka o woni ɗon no woɗɗi hakkunde makko e sonnaajo on, yalli no sella ka waɗee foto, ɗum ɗo o yi'a. No sella. Si tawii no sella yi'ugol zaati on, yi'ugol foto on kam min baabi awla. Kono ko charte yo taw hara ko kanko ƴamoowo on pet yi'ata ngal fotowal. Imma ko fotowal waɗaangal e kaydi, maa ko fotowal tiraangal e téléphone naɓiraa, imma ko ka imo, maa ka WhatsApp, maa ka naɓiraa o. Kono naa yo goɗɗo goo yi'u, si wonaa kanko wonɗo e ƴamude on pet. Ko waɗi ko huunde harmunde ka lasli, ko nde dagiranaa ko li darura. Ma ubiha li darura la yubahu bi ghayriha. Tuuginagol non e foto tun, wonde no addoya wi'ugol min naani mi sikkirno. Ɓay jooni Beauté Plus no woodi, bi maana ɓe ɓeyda ŋari kin, on tigi moƴƴina haa waawa hurulayniijo. Ka foto ko hurulayni. Kono, si a yi'oyi, hara naa ka foto, tawa ene waawi wa feto. Moƴƴa. Tamo wo tuuginoo e foto tun. Miɗo anndi ka problème wanno ƴamirɗo foto. Ɓaawo njomba naati, o inni on okkii lan, on addanii lan, naa mo holluno mi ka foto on ni. Wonaa o few. E inni o woye. Min ko o ɗo. Ɗum ɗo no jogii iskalaatiji moolanaaɗi Allah. Wala kullin ka dagagol no dagii ka o yi'a foto on. Beru ko o yi'aynoo kon, si tawii ko kanko tigi ari ɓe yiidi. No wiiruɗen ni, yeeso ngon, juuɗe haa ka falawal juuɗe, maa koyngal ngal haa ka fuɗɗoode densere. O qiisoo ko lutti kon ɗon. Si tawii ko forme on daragol ngol, waawi de immo daroɗaa, mi yi'e, mi annda ɗa juuti, mi annda sembugol maa ngol, forme maa on, ɗum ɗon fof la ba'as. Ella alaa, woni ko ka foto on yo ɓe waɗ ɗum, maa ko kanko e zu maharam on, ɓe wondi haa o waɗi ɗum, maa o bakiti haa o yi imo darii mo feƴƴa, maa ko wayi tawata non. Almuhim, ɗo ko wattangol yila ko waɗi, ko woni hakkunde gorko e sonnaajo kon, on eman wonɗo ɗon, jazibiya, no foori. Si wippitii tun, so on tigi reenaaki, o yahay on, no waawi ko kuuran, o yahay o notoy wara o anndaali. Ɗum ɗo ko yoga e ñaawooje ka ƴamal. Wa man istushira, mo diisinaama, fi khatibin, fii ƴamoowo, aw makhtubatin, maa ƴameteeɗo, wajaba alayhi, waɗɗike mo, an yadhkura, nde o jantotoo, o wowlata ma fiihi, ko woni kon e ɗum, maanaa ƴamoowo on maa ƴameteeɗo on, min masawi'a, immorde e kaanuɗi, e bonɗi, e ellaaji, wa gayriha, e ko wonaa ellaaji kon, ko moƴƴi kon. Wala yakunu dhalika min al-ghibati, ɗum ɗon wonataa ko jeyaa e ñoore. Goɗɗo diisinike ma, o inni, "A, suka no yalti ɗo fii jiwo an, maa fii banndiraawo an, mi anndaa mo." Onon non ko on ɓe hoɗo wooto, maa ko onon gollidata, maa ko onon hoddi ko on kawtal. An hiɗa humpiti fii makko, ɗa anndi fii makko, no laaɓa ma pos ka, hii, mi faala ya laaɓanan, anndinan ko hombo woni o. Oo ɗoo o diisinaama, Waɗɗike mo yo wowlu ko anndi kon fop e o suka. Tawnigol, a, tami bonnanɓe, tami ɗumanno, tami waɗi ñoore. Ko moƴƴo, min ɗo fayda on tigi annda ko ɗumanni e makko, annda ko ɗumanni. Wono ɗon haadda haala mumi koy. Tawa mo anndi ko yaroowo, ma ko dorobotooɗo, ma hakkitaaka e juulugol, ma feewa, ma e honno wiyete, alaa jikku moƴƴo, alaa ñaa. Fanka ɗo, o ɗaɓɓaniima, ɗaɓɓiriima ya laaɓan mo reedu, a laaɓanaali mo reedu, a janfike. Ɗo si a wowli a inni, he, ko mi anndi e on kon, ɓay on lanndoran hoolaare, mi wowlan on ko woni nder ton kon. On, ko mi anndini mo kon, min, ko menen hoddi kono mi yaari mo ka juulirde haa hannde. On ko menen gollidata, kono fii jawdi o hoolaaka few. On ko menen woni e hoɗo wooto, kono o moƴƴa jikku few. On ko menen hoddi nokku ngootu, kono ɓen ko ɓeya ɓen nani, yetti so ɓen ɗum. Wano non, en tout cas, ella ko anndi kon yo wowlu. Na ñoore. Ko non kadi si tawi ko wonɗo e ƴamude ari, inni, "Ah, miɗo faala jiwo kaariijo. Kono on mi annda fii makko, mi annda fii makko few, ko ɗo men yiidi. Kono wa'ani lan wa si tawi on himo kelɗi, miɗo faala mo ƴamude." Ɓay non an, onon e mawɓe makko ɓen, onon fayda on ko ka mon ɗon o ne'a. Ko on non wonno kawtal hodduno Amdallahi, adon eggugol ton, ko e juuɗe moɗon ɓe njanɗi ɗon. Ɗon anndi ma on ko on hoɗo wooto, ma ko on musidal. Ɗon humpiti, miɗo faala en humpitan o jiwo, ko honɗum annduɗon e makko? Tawi jiwo on ko aagoowo, ma ko ɓoyliiɗo, ma hakkitaaka e diina. Yo on tigi wowlude, o laɓɓinana mo. Ko mi annde on kon, o na ɗaɓɓaaɓe ɓen non. Ɗaɓɓu goɗɗo goo. Ɗo na ñoore. O laaɓa reedu. Addiinu annasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Ti laaɓa mo reedu de. Taban ɗum ɗo, ɗo addi ɗo fii ƴamal, ɓay ko ɗum wonɗen e mum ɗo, fii mum. Kono kala ka goɗɗo diisini ma, sifa wano ɗum, laaɓan mo. Si tawi jooni goɗɗo no faala ɓannude goɗɗo e société muɗum, ma e golle muɗum, ma no faala huwondirde e makko, ɓe kafida business. O landike ma, "Ah, oɗo o, miɗo faala addugol oɗo, men gollida. Min no mi annda fii makko few. Kono onon ko onon wonduno to, ma eɗa anndi fii makko ni, ni, ko onon wonduno Amérique, ma ko onon wonduno Europe. Ko onon annduɗa e makko." Laaɓan mo reedu. Wolina, "Hee, on ko kelɗa fii jawdi few, on ko janfotooɗo, on ko wujjoowo, on ko ni e ni o wayi." Maana kala ka lanndaɗa fii ɗum ɗon, wowlu. Tayib. O wi, "Wa yahrumu tasrihu bi khitbatil mu'taddati." No harmi non yaltintinnugol, tasrih ko feññingol, ko laaɓugol pos yalta kene wewere iwa ka ɓaawo baafal. Yaltina, feññina ƴamugol wonɗo e nder edda. Maana ko faanda ɗo wonɗo e nder edda mayde, keynguujo. Yaltitinnugol feeña peñeñe, ka qawlihi, wano konngol on tigi o inna, "Uridu an atazawwajaki." Miɗo faala njombugol ma. No harmi. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗum ka o wi, "Wala junaha alaykum," bakkaatu fawaaki e mum, "fima arradtum bihi min khitbati nisa'i," ko ɓarndiɗon kon, arrada, ko ɓarindagol, ko ɓarndiɗon kon e ƴamugol sonnaaɓe wonɓe e nder edda. "Walakin la tuwa'iduhunna sirra hatta yablugha alkitabu, hatta yablugha alkitabu ajala." Kono noon tan fotode e maɓɓe de e gunndo. Awa haray dow si tawi a ƴawoyi, haray enen ta goɗɗo ɗum anno de. Ha en fotti, a jonni lan accord. Hi, a jonni lan konngol, a noddima noon ko konngol. En fotti ka. Hi, ɗon mi sikka ɗon haray woni assuré. Oh, ɗon ko assuré tan hulɗum ɗon. Ceerno en, ustaas en, ɗon noon taw maapa. So Allah jaɓi, ɗum no ɓay en fotti ɗo. Mi alaa yeetaade mawɓe ɓen, kono hakkunde men en faamondiri. Taw on firta noon kadi nani. Min ko Allah hollata mi ɗum no timmi. Dagaaki dey, wal muwa'ada, non harmi few. Taban ɗo, si tawi haɗere hatta wadde, ɓe haaldiri non, ɓe fotti kamɓe ɗiɗo. Mo be asira ni o yawonde ɗum ɗon firtataako, firti ɗum wo mayre nden. Kono suka on, gorko on yeetoyaaki mawɓe jiwo on. Acca non haa o yaha ƴawa keyngu tun, alors, hannde min ƴawi keyngu hannde. Eyo, janngo adda haɓɓere goro. Ɓe tolna mo, ɓe huma dewgal. Yiida e makko, kono ɗum ɗo fof ko ɓaawo edda on timmi. Haray ngal dewgal no selli. E ngal selli, kono mo jogii bakkaatu. O ƴami ka edda. Kono o humoy dewgal ɓaawo edda on timmi, o yiidi e sonnaajo on ɓaawo edda on timmi. Amma so o ƴami ka, o e sonnaajo on ka nder edda ɗon, ngal ɗon dewgal harmi few. Bal himo haana ne'eede, no Imam Malik wi'i, kanko o wi'i, wurin haray on ɗo haramani mo pooma. Bal yu'addabu wa yu'azzaru. Bar o yagginte, mo fota yagginte, focce haa o yeggita no wiyete, mawna ɓe sirete. Amma si tawi o ƴami ka nder edda, o humi dewgal ngal ka nder edda, kono ɓe yiidaali e ndaɗɗudi ka nder edda, haa edda on timmi noon si ɓe yiidoyi ka ndaɗɗudi, ngal ɗo dewgal kadi ko honno ngal wayi? Ɗo karamoko en woni jogori senngo. Woɓɓe inni ngal moƴƴa, ɓay ko wiyetee dewgal ko humugol ngol. Ɓe wi o wayi, ko woni dewgal ko yiidugol e ndaɗɗudi. Wonaa ɗum ɗon e arde mum, kono almuhimmu ɗo dagaaki. O wi, "Fa abaha ta'rida fi khitbati al-mu'taddati", Allah dagini ɓarindagol ngol e fii ƴamugol eddiniiɗo, wa huwa an yaqula masalan, ko woni ɓarindagol ngol ko sifa no on tigi wirata e misal, e piide misal, "Inni fi misliki la raghibun", min sifa ma, miɗo yiɗi. Ha, si Allah no arsikano mi debbo sifa wano ma. Min ko mi ɗaɓɓayno ko waray mi. Ah, ko sifa ma ɗaɓɓete. Gorko, so heɓay, ko ɓeyngu tigi tigi, mo heɓi sifa ma haray, haaju makko feewi. Min hara Allah no arsikano mi sifa maɗa. Allahu akbar. Haray faalaka debbo hannde kadi. Aw ma o inna la tufawwitini bi nafsiki. Mi yiɗa laawoɗa mi nani. Ta laawol am. Ɗum ka si fello iwi, ko fello wirnata koy. Si fello iwi, ko fello wirnata. Ma en, min hara miɗo jombe tan, ay ɓe fayɓe ma. Oɗo mi naɓani mo Amérique, oɗo mi naɓa mo ka lekkol to, EIC. Ɓeɗo mi dankotono ɓe, mi waɗa e ɗum ɗo, mi waɗa e ɗum ɗo. Kono, mi annda. Faamike, alluwal ngal faamike. Sifa wano noon. Ɗum ɗo no dagi. Sonnaajo on kadi no waawi jaaborde e alhaali. O jaabora nahiya. Allahu akbar. Docteur. Sonnaajo mi sikki ko huɗa o, o ƴamata mo o wi'a o sali. Hannde sonnaaɓe ɓen fof no faala en jombuɓe. Non kadi faamike ka. Kono yaltintinnaaka direct. Ay, si piiji ɗin innama yo feeñu wonde on tigi. Si Allah wiino jooni ko yo on feññin, kono taw on humu dewgal. Heɗɗaango accaaka, yimɓe humayno dewgal kisan. Kono ɓe waɗi gaani nga taw, keera gaani nga hewtaali ka frontière seeɗa. Naam, no sella, on ta'ridu ɗon, kono na tasrih. Fa dalla dhalika ala tahrimi tasrih, yani dagingol, ɓarindagol ngol holli wonde feññingol ngol no harmi. Sina non ko ɗum o wiyayno. Ka qawlihi, "Uridu an atazawwajaki," li anna tasriha la yahtamilu ghayra nikah. Sabu yaltintingol, feññinagol, alaa ko faametee muɗum so wonaa dewgal. La yahtamilu. Yani faamataa ko rondaaki maana goɗɗo goo so wonaa dewgal ngal. Fala yu'manu an yahmilaha al-hirsu, an yahmilaha al-hirsu ala an tukhbira bi inqida'i iddatiha qabla inqida'iha. Haray hoolataake wota yiɗugol, rerɗugol sonnaajo on fii yo o gorko njombu mo, faale ɗum ɗon, rerɗugol e ɗum ɗon, ta ɗum defu mo, o innugol edda on timmi tawa timmaali. Tawi jooni ko patron ardi e Prado wi, moolanaaji Allah, V8 wi. Ay, dari ken, awa. Ɗo haray ɗo ko tigi on ko, haray miɗo faala, haray, faala njombugol ma, si edda ma on timmi. Ye, hakkunde mon e Allah, a on ɗayne Allah woni, na sifa min faala ɗon. Min ko ɗum addimmi. Ta mo leppito ndaara ngal. Mo climatisa, mo anndi galle ɗen ka woni fof no ɓuuɓi. Hakken ko hawji kono gasa o inno edda on timmi. Heɓi, no woni, ɗum feƴƴitino woni fayda. Tawa timmaali. Naam, qala al-Imam Ibnul Qayyim, o karamokoojo mo annduɗen ɗo, o maaki, harrama khitbata al-mu'taddati sarihan, Allah harmini ƴamugol eddiniiɗo on feññina, hatta harrama dhalika fi iddati al-wafati, haa o harmini ɗum ɗon ka edda faatunde. Wa in kana al-marji'u fi inqida'iha laysa ila al-mar'ati. Fii kala yiltitande, référence, fii lannugol edda ka keynguyagal, ɗum na e sonnaajo on woni, na kanko wowlata, fof no anndi. Ko honde moodi makko faati, ɗum ɗon wirnaaki, ko limetee ko lebbi 4 e balɗe 10. Ɗum ɗo na debbo on wiyata awa timmi ma timmaali. Ko eddinorgol fiilayeeruuji, ko ɗon woni ko sonnaajo on anndi. Mo waawi wiide, min lewru ndu mi yi'ay laawi ɗiɗi. Tawa ko nde wootere o yi'ata. Kono o wi fii honɗum? O wi, "Fa inna ibahata khitbati," tabiti wonde dagingol ƴamal ngal, qad takunu dhari'atan, ɗum no waawi wonde laawol sabu, ila isti'jali al-mar'ati bil ijabati, faade e yaccagol sonnaajo on jaabagol nooto fi ƴamal ngal, wal kadhibi e fenugol fi inqida'i iddatiha, fi timmugol edda makko on. Wa tubahu khitbatul mu'taddati tasrihan wa ta'ridan li mutalliqiha talaqan ba'inan duna thalath. Alhamdulillah. O wi no dagi, no dagi ƴamugol wonɗo e nder edda, feññingol ma ɓarindagol wonande seeruɗo mo on, cergal baynuna sughra, cergal ngal tawata timmaali tati. Ko honno goɗɗo seerirta sonnaajo hara timmaali tati, wona baynuna sughra, tawa ko e nder edda on? Naam. Neɗɗo accita sonnaajo mum, tawa nden accitande ɗon ko baynuna sughra, bi maana o waawata mo hettutugol so wonaa o ƴama mo, o okke mo, waɗa teŋe. Tawa noon na tati, na tammal ngal. Hono ɗum wonirta? Go'o, ɗiɗo, tato, nayo, jowo. To woni ko de jeego. Ah. Naam. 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 Si? Ko min ko ado edda on timmude. O accita mo. Himo e nder edda. Edda on timmaali. Kono taw ko baynuna as-sughra. O ƴamita mo ɗon kay. Ɓay ko wiya ko yo ƴamutu mo hara edda on timmaali. Mo newna ɗon feññingol e ɓarindagol. Honno ɗum wonirta? Naam. Ɗon hara debbo on jonnumo goɗɗum ɓoori. Mumtaz. Ɗon ko mbaadi goo. Si tawi at-talaq waqa'a ala al-fidya. Anndi si tawi debbo tortike hoore muɗum, gorko inni ɓay min na min jogi ella. Si mi jontita hoore ma, jonnanan tangi o fere ko mi wanno ko fof. Debbo on ƴetti fere on jonni gorko on. O wi, "Awa, fadaytuki. Jooni mi ɓooriima. Yani mi ƴetti ɗum ɗo, coggu accutugol ma ngol." Ɗon ko yo yi ƴiiƴam fiilayeeru nde wootere pet. So o yi ƴiiƴam fiilayeeru o laaɓi, lanni, edda on lanni. Jooni noon o waɗa ɗum haa o gayna. Maanaa mum o waawataa hettugol on sonnaajo ɗon, so wonaa o ƴamutu mo, o teŋita, tawa sonnaajo on kadi no yiɗiti, hay si ko nden ñande. Ɗon noon, ado o yi'ugol ƴiiƴam fiilayeeru, himo e nder edda. Gorko on, si tawi niisti no gasa, debbo on kadi niisiti, mo waawi ƴamutude mo ɗon. Ɗon tasrihan wa ta'ridan, na ella. Suura goɗɗo goo, o njomba debbo on, taw ɓe yidaali e ndaɗɗudi fes, o inna o acciti. Ɗo kadi, tawa ɗo debbo on ala edda. Kono ɗo himo waawi ƴamutude mo ɗon, ɗo e goɗɗo goo artude ƴamita mo. Mo newna, mo waawi ƴamutugol mo ɗon, ado goɗɗo goo ƴamutude mo. Maana ɗo, maana si tawi ko accituɗo mo cergal, tawa himo waawi ƴamutude mo, na cergal tataɓal. O ɗo, kanko on himo newna ƴamugol debbo on e nder edda on. Amma goɗɗo goo iwoowo yaasi, o e newnaaka, parce que kanko nder suudu o woni. Tayyib. Li annahu yubahu lahu nikahuha fi iddatiha. Sabu no daganii mo ka o jombita o non e nder edda makko on. Qala al-Cheikh Taqiyuddini. Hombo woni o? Hombo woni o? Hein? Ibnu Taymiya. Cheikh Islam Ibnu Taymiya. O maaki, "Yubahu tasrihu wa ta'ridu min sahibi al-iddati fiha in kana mimman yahillu lahu tazawwuju biha fil idda." No dagi feññingol e ɓarindagol immorde e jon edda, ka nder edda ton, si tawi ko mo dagi njombugol debbo e nder edda makko. Wa tahrumu khitbatuhu ala khitbati akhihi al-muslim. No jeyaa e ñaawooje kadi ka ƴamal. Anndi en janngi wonde no sella ndaarugol yi'ugol ƴameteeɗo on. Yoga e ɓanndu makko ndun, ko tawata ɗum ɗon wallitoto fii no on tigi njombira mo. En janngi wonde wonɗo e nder edda ƴamataake. Si naa hara ko on tigi o eddinani. Yani ƴamugol feññina. Idan no e jeyaa e ñaawooje kadi ƴamugol fahin no harmi ƴamugol e hoore ƴamal siɗɗo mum julɗo. Faman khataba imra'atan, mo ƴami sonnaajo, wa ujiba ila dhalika, o tolnaama, o jaabanaama ko o torii kon. O okkaaka taw, kono o innaama ko tooli, goro on firtaama no faamirten non enen. Haruma ala ghayrihi khitbatuha, harmi e goɗɗo goo mo wonaa mo ƴamugol on debbo ɗon kadi. Ta goɗɗo saafoyotoo de adda haɓɓere gol. Hatta ya'dhana bidhalika aw yarudda. Haa kanko attiiɗo ƴamude on addi haɓɓere goro on, o newna. O inna min, hari mi naɓi haɓɓere goro ɗon. Kono an, docteur, ɓay ko on karamo ka men, aray. Yo mi newnani on. Nani nde yon faalama, bisimilla. Na ella, si tawi wonnoyde ƴamude on newnani goɗɗo yo addu haɓɓere goro, fii kala hari kanko o tolnaama, dagike. Ma o acci haa o rutte, haa ɓe inna, "He, tigi tigi on, ɗo Jeyɓe ne jogiti. On tigi addi haɓɓere goro nden. Ɓe inni haɓɓe men taw seeɗa haa men faltondira. Taban ka wiya ɗon haa men faltondira, haa boɗonda on yiitida, goɗɗo kan no waawi addugol haɓɓere goro. No problème. Waawi kaɓɓe goro ɗiɗi, tati. E fof ɗe adde. Kono si woni haɓɓere goro ngol, sellata ka goɗɗo goo moltinoya haɓɓere goro rewtoya ka fenêtre, yiida toon e yumma jiwo on, e jiwo on toon, e banndiraaɓe makko e ɗuma, awa waɗa toon e gunndo muraadu ɗum anno hara ko jemma woni naatirde, naatira jemma yaltira sifa no waɗira, woɓɓe goo waɗirno e alhaaliji e ƴame ɗen fof. Woni ko ƴamal laamu, woni ko ƴamal jiwo, ɗum mannagol. Mande ga haa on ɗi aroya jemma, naatiroya to, régulé to nguru, nguru, nguru. Oya wayri no muraadi fof no hoyi, o aroya tawa so hewti ko kuuleteɗo tawa ni. Ko ɗum waɗi? Hari woyo addante julle tan, adda, naɓane koto mon ɗon julle, addane ɓe ɗon, naɓane ɗon, naɓane ɓe ɗon ndiyam, ɗan ɗon ndiyam, ɗon jihu. Atti o aroya tawa ɓe ɗo, ko jokkuno kon accitata ko jokkuno. Fittooɓe no fitta. Awa, defooɓe no defa. Salamu aleykum. Kadi ɓe alaa ga. Wa aleykum salam. Kori jam. Ɗon ɗum dagaaki. Ɗum dagaaki few. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sa maako laaɗo, ka o maaki, "La yakhtubu arrajulu ala" ɗo muɗum, haa on siɗɗo makko ɗon taho njomba, sabu ano annda harde kadi o ƴamata ɗon ka. Ma o accita. So ari, o tawi siɗɗo makko on no ƴamude, on tolnaama, tarakanu, ɓe nanondiri, lutti waɗugol ngol, kono ka konnguɗi ɓe fotti, yo jogo, yo daro habbo. Imma o njomba, so o njombi, haray gasi anndi kanko yo ɗaɓɓire nokku goo. Ma kanko tigi o yaha, yaha, he, mi ronki ɗum, ñande o, ñande ko ar, ñande o, ñande ko ar, ñande ko mi yiido e ɓeɗo, ñande ko naɓe ɗo, he, mi acciti ɗum nani. On tuma adi, o potike, mo ɓe no huti oya. Ko goɗɗo yahi ɗum ani, ko aya goɗɗo no ɓattoro ni. Min jooɗi, mi heeya. Na ko oɗa ko, min mi ɗumanoto. Almuhim, dagaaki. Ɗum ɗo, si ko hakkunde julɗo e julɗo, tawa kadi ɓe fof ko feewɓe, ɓe fof ko mokobaaɓe, fof ko yimɓe sunna, fottanaano harmo. Amma hakkunde julɗo e keefeero, dagi ka julɗo ƴama e hoore ƴamal keefeero, ma fi muskila. Wonaa ko julɗo kono fiimay wonde hay tuɓɓoto dihal yette soɓɓe, juula wonde fayda acca wonde, no yoppi tuubi, no woñi kepiiru, fuɗɗike ƴamugol. Yalli ustaas no newna kañum ka yaha ɗon, kañum kadi ƴama. Fii kala ɓe tolni oɗa. O jiwo, munji juzu 20. Kono so a yi paygi wongi yaltugi ɗo wono fa laamu. Si ɓe mo ɓe okki on, haray mi anndi, haray min ŋalɗi. Yalli haray no waawi ka goɗɗo go yahi moode, accenta o jiwo yahu e ndu bandiru. O yaha ɗon kanko ɗo adda haɓɓere gol. Ta noon ɗa, oɗa ɓe tolnino, ɓe addi haɓɓere gol. Kono mo tanƴini, so okkike ɗon, o gasa, o hettay jiwo on. Est-ce que no dagi ka dagaaki? Taalibaajo Imam Malik, Imam Malik wiyeteeɗo Abdurrahman ibnul Qasim, o wi ɗum ella ala, yo waɗ. Ko si tawi ɓe fota, kamɓe ƴamooɓe ɓen ɗiɗo ɓe fota ka diina, at-tadayyun. Ɗo haray nayo balla mo few. Kono amma yoppuɗo tuuba e neɗɗo mo ko ba karamokoojo, feewuɗo, suka feewuɗo, jokkuɗo fi janngol Alqur'aana, no hunji Alqur'aana, no waɗi ɗum, no waɗi ɗum ɗo. Ɓe wonaa ɓe gootum. Mo waawi ukkaade ɗon afus. Kono ko selli ko ngay ɗum dagaaki. Few. Ko am, dalilji ɗi no hunni. Ala akhihi al muslim. Ta ɓay tun woni julɗo, hay si ko yoppuɗo tuuba, ko julɗo. Ko woni ko mawɓe no foti ɓe ndaarde ko hombo ɓe okkata. Si ɓe ukki ka, ɓe okki ka, ɓe ukki wo, moƴƴa. Naam, o wi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa rawa Muslimu, Muslim no filli, la yahillu, daganaaki, lil mu'mini, wonande gomɗinɗo, an yakhtuba, o yakhtiba, nde o ƴamata, ala khitbati akhihi, e ƴamal siɗɗo makko, taban ko siɗɗo makko ka diina, hatta yadhara, ha on terto, accita fes. Wa fi hadisi Ibn Umar, ari hadisi mo Abdullah ibn Umar filli, laaɗo maaki ɗon, "La yakhtibu ahadukum ala khitbati akhihi," wota goɗɗo e moɗon ƴamu e hoore ƴamal siɗɗo muɗum. Muttafaqun alayhi. Walil Bukhari, Bukhari tun no filli, o wi, laaɗo maaki, "La yakhtibu rajulu ala khitbati rajuli," wota gorko ƴamu e hoore ƴamal gorko, hatta yatruka al khatibu qablahu, haa ƴamuɗo attiiɗo mo on, on terto. Aw ya'dhana lahu, ma o newna mo, enna jooni, gasi jooni, bisimilla. Imma o terto fes, o terto, o annda goɗɗo go no ɓanni haɓɓere goro, no habbi. O yaha toon ena, tertoki ƴamugol no nani, e jooni na jokkude business ƴanɗi. Ma o ƴama haa o tolne tun, debbo makko wara noon inna, si o naate tun mi yalta. O yo inna, he, ene, jooni mi tertike nani, he, ɗo, on yaafotola. Muraaɗi ga ɗum annaaki, mais nanondiraka ga. Ma o annda goɗɗo goo addi haɓɓere gorko, no o wakkilo tun o terto. Inna, ɓay miɗa anndi ɓen addi, ɓen anndi ko ɓen noon ɓe hokkata. Mi tertike nani. Na, lalanta hoore e pongondiro ɗin problème ji. Tertike. Fa dallat hadhihi al ahadithu, ɗiɗo hadisaaji tindini, wa ma fi ma'naha, e ko ari e ma'na majji, sifa majji, ala tahrimi khitbati al muslimi ala khitbati akhihi, harmugol ƴamugol julɗo e hoore ƴamal siɗɗo makko. Lima fi dhalika, sabu ko woni e nder ɗum, min al ifsadi, immorde e bonnangol, ala al khatibi al awwali, e ƴamuɗo aranun on, wa iqa'i al adawati, e liɓugol ngayngu, bayna nnasi, hakkunde yimɓe ɓen, wa ta'addi, e jaggutugol, ala huquqihim, e haqqeeji maɓɓe ɗin. Fa in rudda al khatibu al awwalu, si tawi ƴamowo arano on ruttama, bugitama, o yaltinama, aw adhina lil khatibi thani, ma o newnani ƴamowo ɗimmo on, aw taraka tilka al mar'ata, ma o tertike tun on ɗon sonnaajo, o ɗaɓɓoyi goɗɗo goo, jaza lil thani, hare daganike ƴamowo ɗimmo on, an yakhtiba, nde o ƴamata tilka al mar'ata, on debbo ɗon. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo on, hatta ya'dhana, haa o duŋano, o duŋo, kanko ƴamuɗo aranun on, aw yatruka, ma o terto tun. Wa hadha, ɗum ɗo, min hurmatil muslimi, ko e hurum julɗo on, wa tahrimi ta'addi alayhi, e harmugol jaggutugol e hoore makko. Taban no annda ɗo hikma on no laaɓi. Ko sabu ta ngayngu e konnaagu e haasidaaku ta yano hakkunde yimɓe ɓen. Ɓay mone sonnaajo, ɗum yawata ɓuttugol e ɓernde gorko. An a ƴami, a tolnaama, a holliti musidal ma, a holliti siɓɓe e yiɓɓe. A tama o jooni oɗo jiwo, alhamdulillahi. Ɓe wi ko tooli. Min jooni ya koso koso no ɗaɓɓude fii ko honno, e si ari humugol dewgal ko honno, ko honɗum watta teŋe. Ara naatiroya ka fenêtre, yiida e yumma jiwo. Jonna ɓe, machallah, yiida e jiwo. Min do mi waɗante huunde kaari. Min do, ay, ɗo RAV4 wala, RAV4 men jonnam. Ma ara, ina ɗe gal ɗo, ɗum ɗo, mi waɗa e ɗon daalwal ɗo. Piiji goo si ari, piiji goo yejjitete. Piiji goo ustaas en no ɓen ko hunjiɓe Qur'an. Ɓe ko docteur en ɓen no waawi darsuuji. Si jawdi ndin ari, hara ko buyi. Tigi tigi on ɓen manni kono on aray kisan. Kono on aray kisan. Jooni noon o ara tun. Ay, maani ɗo ara noon, tawi hannde kadi si ari, tigi on noon mi inni noon naane tawa ndaarataake few. Haa o jiiɓo ɓe, haa ɓe ndima, haa tigi tigi on ɗo, ustaas en haray, on acca men hakke haray, tigi on bolonda on fottaali. Min ittike haa mere, kono mi nanotaali jiwo on. O firti fes, haɗa ko kamɓe noon firti. Kono hoko kanko diwo, ka joliri o ko ɗon ko diwirte. O firti men eti ka hamer on ki, ɗo haray, ɗo on accana men hakke, ɗo haray. E Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim tawa. Hay ko ɓe o yaha. Jooni noon yahoya haa o anndoya noon. Yeeso mum ɓay piiji ko waɗi e gunndo o wonde so a yinee ɓoyɗi feele. Yahoya noon o anndoya jaka ko o wonno e sorto, ko o sori ley, palliti mo bugi mo to. Ta! Tawi ɗon hakkunde oustaz e on patron ɗon. Ko hay si tawi oustaz nani wonde oya ko mari kon fof sumi, o ina ɗum no fanɗi. Ɗum no fanɗi, ko on jattinmi jiwo, on jattinmi ɓeyngu. On waɗi hunde ka, jiwɓe aduna on e ɗuuɗude. O tawi kanko alaa, ko ara o jatta, so wonaa ɓeyngu am, mo mi ƴami haa hewti ka ɓe okkatanmi on. Yo Allah waɗu mo hunde kaare, hunde kaare. Oustaz en kadi waaway ɗum ɗon. Problème. Jooni noon ngun ngaygu ɗum na iwowu haa abadal abidin. Ngun iwo iwo ka Allah wi, "Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin." Ɗon tun ngun ngaygu iwoyta. Ko ɗum waɗi l'islam o jaɓaali ɗum ɗo few. Naam, o wi, "Wa ba'du nnasi la yubali bi dhalik." Yoga yimɓe goo, hakkitande mum alaa e ɗum. Fii wiigol awa, kay on, ɓen, hari dey, hari, ustaas ɓe no wolde fii makko, hari le fayda ɓe ɗum anndike. Ah, he, terti ɗon an kadi. Ko honno, he, jiwo on, ko honno? En waawi yiidugol e makko ɓen. O wi, "Fa yuqdimu," o avansa, o ara, iqdam, ko argol waɗa, "ala khitbatil mar'ati," o immo, o daro fi ƴamugol sonnaajo, "wa huwa ya'lamu," kanko tigi himo anndi, "annahu," no kanko, "masbuqun," ko o attaaɗo, "ila khitbatiha," e ƴamugol o sonnaajo. "Wa annaha," no sonnaajo on, "qad hasalatil ijabatu," "qad hasalatil ijabatu," na ijabata. Gonɗi heɓinoke jaabawol. Oya tolnanooma. Sakkitiro no anndi ɗum, kono mo anndi mo ɓuri mo haɓɓere mbuɗi. Fa ya'tadi, o jaggita, ala haqqi akhihi, e haqqe siɗɗo makko on. Wa yufsidu, o bonna, ma tamma min khitbatihi, ko timmunoo kon e ƴamal makko ngal, ko o ƴamunoo, o jindi, o yahi ka ɓee ɗoo, o holliti ɓee ɗoo, o addi ɗum ɗaa, o ƴawni ɗum ɗaa, o cippini ɗum ɗaa, o acciti haajuji makko, o dogi, o joldi, o ƴawri, oya bonna ɗum nde wootere. Wa hadha muharramu, shadidu tahrim, ɗum ɗo no harmina, harmugol mum kadi no satti, no tiiɗi, moƴƴi noon. Wa hariyun biman aqdama ala khitbati imra'atin wa huwa masbuqun ilayha ma ithmihi ash-shadidi alla yuwaffaqa wa an yu'aqaba. No foddi, wa hariyun, no foddi, no handi. Biman aqdama ala khitbati imra'atin, on ari, arɗo e ƴamugol sonnaajo, wa huwa masbuqun ilayha, e hoore ko attaaɗo e ƴamugol on sonnaajo, woɓɓe goo attinoke ƴami sonnaajo on, kanko o ara noon, o annda ɗum, o ara o tawta ɗon kadi o ƴama, o hendo on sonnaajo ɗon, himo foddi, ma ismihi shadidi, wondude e bakkatu makko mawɗo on, himo foddi kadi Allah yo waffaga hara hawrindinnaaka. Yahoya wona, ñomba mo tun wona ponso pansa, guddu garɗo, guddu garta ko ɓe sertu. Inne ɓe serti on, o wano ɗon dépense wi ɗum ɗon ɗo kono, ko on no wayi, ɓen ɓe wondana lebbi ɗiɗi. Woy ɗum no foddi. Wa an yu'aqaba, e nde o lettete kadi. Ko waɗi? O hunci hurum siɗɗo makko on, o bonni haqqe siɗɗo makko on. Hay sonna no ɗuuɗi, wallahi, Allah waɗira fi yo lellu. Fa alal muslimin, no fawi julɗo on, an yatanabbaha li dhalika, nde o wattanta ila e ɗum ɗo, nde o finanta ɗum ɗo. Wa an yahtarima huquqa ikhwanihi al muslimin, nde o teddinta, o hormora haqqeeji siɓɓe makko julɓe ɓen. Fa inna haqqal muslimi ala akhihi al muslimi azim. Tabiti wonde haqqe julɗo e hoore siɗɗo makko julɗo no mawni, haqqe on no mawni. La yakhtibu ala khitbatihi, wota o ƴamude e hoore ƴamal makko ngal. Wala yabi'u ala bay'ihi, wota o yeeyu e hoore ngeygu makko ngun. Si tawi o tawi siɗɗo makko no yeeyi client mum haa fotti, wota o addu sifa o marchandise ɗon, o ɗuyta prix, o wara prix fii o jattu client oya on. To o jattu client oya on dey, yo terto. Ɓay soodoowo ko ɓurɗo hoynude o woni njaatigi mum. Si a ari a termi ɗo haa on fotti e prix. Goɗɗo addoyi sifa on marchandise ɗon net, o yeeyima ko jaasi ɗum, a inna ɗon jooni haray on accana lan hakke. Haray ɗo jooni mi sooda juuɗe ɓe ɗo, si mi aroy laawol goo, inchallah, haray onon kadi e ndaara. Dagaaki kadi ka o terma e hoore terme oya ɗen. So on tigi ari kadi termi ɗon haa ɓe inni, "Ah, ustaas en ɓay, haray ko on karama ko amen, haray men accani on ɗum ɗo, kono sinaa ɗum, ɗum ɗo ɗum annataako. Kono jooni haray adde." Goɗɗo sortoyke ɗon yoɓi ko ɓuri ko yoɓuɗaa kon. Ɓe na ustaas en hara jooni mi ɗaɓɓana on sifa muɗum, so Allah jaɓi, faɗɗo janngo on seenoto. Ɗo acce mi yeeya oɗo ɓay, muraadu ɗum annaaki. Ɗum ɗum fof adday ngayngu. Ani intérêt ma on ka heɓata ɗon, goɗɗo ari jatti, wippiti ɗum ɗon, fii no ɓurma jawdi, ma no ɓurma sabu, ma no ɓurma laamu. O jattay goy, kono o accay ngayngu molnaangu ka ɓernde ma. Taw on tigi waɗ ɗum ɗo few. Wala yu'dhihi, wota on tigi tampin siɗɗo mum on, bi ayyi naw'in min al adha, e noone wo noone e tampere e lorra. Ta neɗɗo lorru siɗɗo mum ta julɗo, ta tampin siɗɗo mum julɗo, e nooneeji ɗin fow. Dagaaki, ɓay Allah no yanyi. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en reenooɓe haqqeeji siɓɓe men ɓen. Hara en yuwaali haqqeeji ɗin, en bonnaali ɗi, bonniraali ɗi fii tun en ɓuri daraja, ma eɗen ɓuri sabu, ma eɗen ɓuri jawdi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Haray eɗen mari lanndal gootal ɗo. Ƴuuruɓe yaasi, o wi'e Bari Daneya. Lanndii wo ko honno woniri ɗi alhaali worɓe tawayɓe no accita sonnaajo laabi tati, ɓe lutta wondude e makko, maa ɓe lutta jiidude e makko ɓe. Ay, ɓe ɗon lanndi, wonɓe gaɗa toon no lanndi, ko honɗum woni ñaawoore worɓe accitooɓe sonnaajo muuɗum wa laabi tati, ɓe lutta wondugol e on sonnaajo ɗon, ɓe jiido. Yimɓe ɓen no anndi, kanko gorko on himo anndi, sonnaajo on no anndi. Ɗum ɗo no harmi, parce que si tawi o accitii mo tammal, ɓe wontidi e ndaɗɗudi ko zina ɓe woni waɗi. Kala ko heɓoyi ton e ɓiɓɓe ɓen ko fattu. Wonaa ɓi halal ɓe dey. Ko waɗi ɓiɗɗo halal wo, ko si tawi ko e dewgal sellungal o heɓa. Naam, yimɓe men ɓen ko ɓuri ɗuuɗude kon. Ko ɓuri ɗuuɗude kon. Fannin hiɗa accutude torto, ɓe jonnitete. Si a accitii, a tortoyke, ɓe jonnite. Accitaa, ɓe tortoyo, tortoyoɗaa, ɓe jonnite. Accitaa, tortoyoɗaa, ɓe, ko tati, kono ɓe jiidodi. Ko honno waawɗen? Ma a, hay docteur en seenike ɗo, ɓee ɗo en waawataa yiltirde ɓe ni. E no harmi, e koni hey onon kadi, ndaaren fii fayɓe ɓen. Ndaaren ɓe mokobaaɓe ɗo. Yaahi ndaaren mokobaaɓe ɗo, waɗen ko harmi. E koni onon kay piiji ɗi nayi en sattin ha. Wallahi, miɗo anndi wonaa nokku ngootu. Gorko on iri to moodi mi acciti o laabi tati. Moodi o daganaaki lan hannde kadi ɓen hey, kono ndaaro on jiidodi. Alaa ka acca o, alaa no sertiro. E ɗum hulɓinaaki julɓe Allah, wiiɓe ko julɓe. Ko miɗo anndi ɓe goy, na on dema kadi ko ɓe mi annda, na on dema ko tindi e taali mon e wowlude ɗo. Ɓe wi ɓe sertata. Gorko wi mi wakkilaaki, awa lanɗo-ɗen karamokooɓe ɓen. Ɓe noddimmi, mi yahi, mi wi ɗum ɗo dagaaki, ɓe he kono ndaare ɓiɓɓe njowo. Ko on to ɓe mawni ka yaha. Wini jooni so tawi alaa ka ɓe haray ko ɓe wondi hoore zina. Ɓe wi he kori on tigi en ndaara e maslaha. Yewta haa mi tawi mi he, mi moni, mi yahi ma, min he. Ya suka ko an no gerta to. No woodi. Ɗum ko problème. Woɓɓe goo, worɓe goo, ɓe accita rewɓe maɓɓe ɓen laabi tati. Ɗi accitalle goo, hakkunde maɓɓe tun, ɓe waɗa, moɗo tun, mi accitii ma, mi joɗnii ma edda. Hara mawɓe ɓen anndaali. Ɗum no wonde wona laawi ɗiɗi, laabi tati. Si debbo on no wi'oy, "He, mawɓe mum ɓe, o accitira nde laabi tati. Menen tun e suumaye feƴƴuɗo o wi'in lan huunde kaari," o wi'i o accitii. Gorko on wonde yedda fes, Min mi wowlaali ɗum. Min he o tooñaali lan woni. He o faalaaka artugol. Mawɓe ɓen tawta mo, tawta gorko on e ɗum. Ma ɓe inna, menen ɓay o hollitaali men, o addaali haɓɓere goro. Men jaɓaali accitande nden. Fii accitugol sonnaajo muɗum, na ɓe on tina ɓa haɓɓere goro, yeeto esiraaɓe muɗum. Ma mooɓa mo ko baaɓe, awa ko sago Allah, sago mun hara ko teddugol mi accitii sonnaajo. La, ka yalti ka hunduko on tigi mi accitiima, ma mi joɗɗiniima edda. Ma na a ɓeyngu an hannde kadi. Haray woni accitande, hay si ko kamɓe ɗiɗo tun. Wallahi no woodi buy wonduɓe e sonnaaɓe muɗum, dewgal gasino hakkunde maɓɓe neeɓi. Kono hiɓe ɗon hitaande be denna bo. Wallahu musta'an. Ɗum ɗo, ɓe worɓe wonɓe e waɗde ɗum, yo ɓe anndu ɓe maaya, ɓe tawa e Allah goy. A wondugol e sonnaajo, hiɗa anndi an tigi o no harman ma. Ɓay a accitii mo laabi tati. Wondon ɗon. No harmi dey. Ko wiɗen ko wonde haray ko zina ɓe jokki, yo Allah dandu en ɗum. Jazakumullahu khairan. Onon wonɓe gaɗa toon, wonɓe waɗde mutaaba darsu on, torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yoɓ en ko ɓuri moƴƴude en fof. Allah hawtu en ko aljanna ɓurɗo towde, yo Allah faami en diina kam faamu selluɗo. Allah okkoro en yaajende, newende, ɓutto e teddungal, ɓeydana en limaanu men on, waɗa en julɓe o yiɗi, o yarlina to ɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin.